weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukkade Afrique takkusana yoni to sidi woro pambi cehela mogo teyba coga ñaabina tampidaro burguduna ñamanari ngaabu kon waktu yoni hato jombuka marina kame jatiya ene jiya e gardende kabruji mena to leydi Sénégal dawrugol hoore jolidi ndi ñalawma hanki kikiɗe e tumande ɓe joƴƴinta jogorɗo ardade ko fate banggue sumboji ɓenno mbokko yakar hoore jolidi ndi jaari taw kadi ko jarore timmude faade Aissata Talla Sala toon to leydi Mauritanie ñalawma hanki o caggal nde hoore jolidi ndi joɗodi yoka ya dawriyankoɓe oɗo saaha mo gonɗen haqillaji puɗɗima subtade Mohamed a wuldu El Qazwani ya tawnan jogori lomtade hoorejo leydi Mauritanie toon to leydi Mali jango waɗi e poste koñinkoɓe hinde fama toon to gawo e koñinkoɓe ɗiɗo mbasen pitel men jeeya en foronde sappo e mabɓe gañima to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men koddanene Abouba to Guinée Conakry laabe toon e kadi ko wuyiɓe pawa toon juuɗe keɗono capanɗe nayyi naggue tettama kabruji men jolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni jañoɗen musidɓe tedduɓe sonnani ɗeɗo hen daade belɗe jimoje ma siftinen bongala subaka ko café ɓaleje mbiyete noon taw kadi ganduɗa ko beltinoje fittando an gonɗo toon to leyɗele Europe e taweteɗo e Afrique Amérique Asie e nder windere nde kala so tawi a fini subaka ala ko heddi so wona aɗa yara ngulnam gam wulnude becce maɗa tinno subto bongala subaka ko inde fulfulde ko café giwoje toon to Inde taw kadi ko café belɗe leyɗele mawɗe kala ko toon doganta gam addoyde ɗeɗo hen ɗeɗo café noon aɗa tawi toon to ñaabina capantati kilométre hakkude muɗum e kay hayɗi walla ni mbiyen aɗa tawi toon to leydi France sikki alama en dokkira e tongoɗe kala jiɗɗo bongal subaka ma jokkodirɗen tongoɗe beele wawa dañde bongal subaka ko café guittoje jangola ko café an gonɗo e nguleki ene softinma ene weltinma bongal subaka ko café beltinoje taw kadi ganduɗa ko lawƴoje ƴiƴama belnode dande wonande an jimowo kala cohluɗo café walla tan mbiyen kala cohluɗo bongal subaka an tawete to ñaabina e ko taari ñaabina kala burgudun ha faynma to tampi daro feeralla ha faynma toon to cooga e nder guure taariɗe toon kala cohluɗo bongal subaka yo tinno jokkodira e biteɗo alhaji baboya doro keɓe mbatta ko 00222 48 77 82 47 walla so tawi jiɗɗa ko jokkodirede toon to leyɗele Europe an gonɗo toon to leydi France ha toon to Espagne e leyɗele taariɗe kala ɗo gonɗa sa sohli yarde bongal subaka jokkodirta koye musidɗo biteɗo Moussa Oumar Sy mbatta ko 00336 51 04 26 95 bongal subaka ko café min Sar Abdoulaye Sarr cuɓimi yarde e kala subaka so tawi mboɗo waɗa buuɗal yurmede nde tawno ganduɗa bongal subaka ene weltina fittandu ene weltina neɗɗo sagane jiɗɗa wobde subaka ngulɗama ngam wulnude becce ma tinno subto bongal subaka kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari capantati seelo hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenaya kabruji mene ɗemgal pular to leydi Sénégal puɗɗortoɗen hawrejo leydi Sénégal Macky Sall kikiɗe hanko sanga suɓade hol jogorɗo ardade campagne hawrejo leydi Sénégal ngan sanga noon kanko mawɗo leydi Sénégal o holliti aɓe gudditi juuɗe mabɓe ha jaaji aɓe jaɓɓo kala jiɗɗo tawtudeɓe ngam gilli mum e leydi Sénégal ngam gilli mum e hawrejo leydi Sénégal ngam gilli mum e ɓamtare leydi Sénégal leelani noon wo jaari jaarode timmude fade Aissata Tall Sall mbarodi ndi Podor caggal nde Aissata Tall Sall suuti konnguli mum ma en ketto Aissata Tall Sall holko saabi o suuɓi hawrejo leydi Sénégal.
présidentiel eɗen cutto hooreje leydi men fodde jooɗade duuɓi 5 dow khilafa sénégal mi sikki ɗum noon sen kucci e ko way noon eɗen poti ƴewtidade koye men ƴewtinoɗen mo jaadaten ganden holmo jaadaten Allah waɗi noon min aysatal kaldo e moon mbinomi ko mbeɗa yaha no hooram ƴettumi kala ko foti bonde ɗum nawmi ɗum to conseil constitutionnel mataw ɓen won ko jaɓani ha Allah waɗima yahani te ɗum aussi mbeɗa yetti hen Allah saabu noon julɗo ina foti jabde ñawore Allah subhanahu wa taala ko Allah waɗiri noon yo ɗum wonan men ɓuural enen kala min dartan noon ɗo leydi ndi yo ɗum wonnam ɓuural yo ɗum wonan ɓuural leydi ndi ɗon saabu ko leydi ndi tiimi en enen kala e ɗum foof e wonde min mbi yomen jooɗo minen fedde oser l'avenir noon firti gaare cuusen janggo suusi janggo noon ko fewjande hande mum minen foof min jooɗi hande min kawri min denti kalanmoɓe mbimi candidat ɗi fof gaare am candidat Ousmane Sonko are am won komin kaldi candidat Idrissa Seck are am won komin kaldi candidat Macky Sall ne are am won komin kaldi e ɓen foof komin kalata mbeɗa wondi hen e délégation timmuɗo haade yimɓeɓe sikkude ko hooram tan ko min tan tufi tindam kawrumi candidat kaldude mum ko potmi haaldude mum pibdumi e mum ko potmi pibdude mum ala ko min e yimɓamen ndendinede feere e ngal jaɓɓal nomin jaano min keɗimi kamɓe foof ko président Macky Sall haali ko ɗum ɓuuri hawrande amen ko ɗum ɓuuri abbade e komin jiɗno ko waɗande Sénégal Allah haajira ko président Macky Sall haali ko ɓuuri hawrande min e wiide Aissata Tall Sall mbarodi taw kadi ganduɗa ko podora caggal on wonande jayneli kewɗi jalti gam ñingdemo gam o tawti hoorejo leydi Sénégal ha joni toon to Sénégal keddoɗen koye hoorejo leydi Sénégal ɓattake makko hanki o holliti oɗo saaha mo gonɗen omo haaɗi kala jeeyaɗo e landa makko ha e benno makko yakar ha e landa makko kala APR yo tinno riwta kala ko fati banggue kareli woto gonde ɗe kareli woto ƴattuɗe woto bone woto bonne woto bonnane hay goto toppitoɗe haaju moɗon toppirɗon ko immani on ko ɗum noon ko konngudi hoorejo leydi Sénégal ñalawma hanki tumande ɓe cuɓoto hol jogorɗo wonde e taw kadi ko gaddotoɗo campagne Macky Sall ha joni koye leydi Sénégal keddorɗena ma en keddo e hoorejo leydi Sénégal kikiɗe hande o udditi taw kadi ko building mawɗo no feewi taw kadi building o ko kam tigui wonata jooɗorde e taw kadi ko gouvernement mo leydi Sénégal on building noon ma notto inde taw kadi ko jambaro e goto e ɓiɓɓe fulɓe bitinoɗo Mamadou Dia gonnoɗo toon to sursarɗeji nde leydi Sénégal gam salade yaware ha ganda Senghor jagguiɗum e gan sanga hitande 1992 e dumbi ɗum e kaso kame nayo yadi moma on noon guila oɗo saaha mo gonɗen haaqillaji kala en nangui on building ma notto inde oɗona gorko jambaro ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗena ma en kaale oɗo hen gorko biteɗo Abdoulaye Diop taw kadi ko gonnoɗo jagorɗo e kalfinaɗo ko fate banggue faggudu kame ngaalu leydi Sénégal joɗodima ñalawma hanki o hoorejo leydi Sénégal gam jarde hoorejo leydi Sénégal tuma kayde hoorejo leydi Sénégal wallimo ha woni cukko gouverneur taw kadi ko banque mo BCEAO ha joni toon to Sénégal keddotoɗena ma en jaa ha toon to Linguére e barkeje hoore muma wonande ɓeɗo hen gollotoɓe préfecture mo barkeje ɓe kolliti wonande kala ko fate banggue carte d'identité ji jettima toon oɗo saaha noon kala taweteɗe nder falle nde kala yo tinno arana kayitaji mum beele wawa suɓade holmo jogori suɓade e sumgoji payaɗi so gueno haaje ha joni toon to Sénégal keddoɗena ma en kaale seppo sukaɓe yaadiɓe G25 taw kadi ganduɗa ko landaji lundo dental men taw ko sukaɓe yaadiɓe ɓe toon to Pikine ha toon to Guédiawaye kala ɓe kolliti noon seppo mabɓe hande ngo ko yidde wiide sukaɓe joya jaggaɓe taw ko yaadiɓe Khalifa Sall kame Karim Wade yo ɗaccite ko ɓuuri yawde e yaccat ɗum jogori wonde seppoji mabɓe ha joni toon to Sénégal keddorɗena ma en kaale jagorɗo kalfinaɗo awo biteɗo Oumar Gueye ñalawma hanke o udditi isine mawɗo no fewi toon to Wakama taw kadi gaɗa on isine fewnata ko laaɗe ndiyam ko fate banggue fibre de verre taw ganduɗa oɗo saaha kala ko fate banggue laana leggal koko jogori ƴeŋŋinede ha laaɓa wo holliti noon laana leggal ko hunde fina tawa kono sikki ala ɓayde gonɗen koye ɓamtare eɗen mbawi yadude e jamanu taw kadi ganduɗa ɗen laaɗe hayso tawi woni nder ndiyam ene hoyi ene weeɓi ɗowde taw kadi tampintama an o gawowo e maaje kaɗɗe sen wi toon to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paɗena toon to leydi Mauritanie Sahara Média ko jayni wiite noon ɓe kolliti Mohamed Ould Abdelaziz ko hoorejo leydi Mauritanie ñalawman ko joɗodima yoga e dawriyankoɓe
ben dawriyankoɓe noon caggal nde ɓe gostodiri miijoji oɗo saaha mo gonen haqqillaji kala cuɓima yata wona Mohammed Wuld El Ghazouani jogori lomtade hoorejo leydi Mauritanie ko wona ɗum ko noon gardiɗo landa IPR landa hoorejo leydi Mauritanie holliti kañum suɓima wonande Mohammed Wuld El Ghazouani yo lomto hoorejo leydi Mauritanie ko wona ɗum ko noon yogay jayde leydi Mauritanie oɗo saaha kala mo gonɗen nana binda hena oɗo saaha haqqillaji kala ɓuuri hettude oɗo henna gorko biteɗo Wuld Ghazouani ha joni toon to Mauritanie keddorɗena mayen kaale ambassade mo leydi France rokiri kene fotonde werlaji jeenayyi taw kadi hinde dowroɓe hinde dowre altv taw kadi ganduɗa ko koninkoɓe leydi Mauritanie jaɓimama noon ɗiɗon werlaji taw ko général taw ko général biteɗo Takiyullah ko on tigui jaɓɓi wonande kay ɗiɗon werlaji taw kadi ganduɗa werlaji ɗi gaari koye catal bitegal taw ko catal bitegal G5 Sahela ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗena mayen kaale OMS ko catal tammingal ko fate banggue haɓade kala ñabbuji jontinoji ko wiyete paludisme kamɓe noon ɓe mbaɗi jonde mabɓe nder leydi Mauritanie jonde nde noon ko yurnitade oɗo saaha mo gonɗen holko ƴettete ha wawa haɓede ko fate banggue paludisme e nder leydi Mauritanie kamɓe leyɗele Afrique kala tawtorama noon ndeɗon jonde kene fota wonde nogas e nayyi leydi taw koye leyɗele Afrique gam haɓade ko fate banggue paludisme e nder leyɗele Afrique kala siftinde noon Afrique ne tampina feewi ko fate banggue jontinoje ko wiyete pawle ha tenti paludisme taw kadi ganduɗa addata ɗum ko tundi kamɓe ɓowɗi e ngakkude haalanduru kala ko wona ɗum ko noon goho ha fayanma ɗiɗi lewru fandu ma nokku kay hesɗitine ko fate banggue disnodiral taw haɓade rafi jontinoje e nder leydi Mauritanie ha joni toon to Mauritanie keddotoɗen mayen kaale jayde witende Sahara Média ɓe kolliti wonande toon to leydi Mauritanie keddorena joni jafoɗon ma en kala e nder jayde witende Sahara Média ɓe kolti wonande koninke Faabu toon to Nouadhibou caggal nde sumi toon taw kadi ko isine taw kadi ganduɗa ko liɗɗi mbatte isine mo awa mo Nouadhibou caggal nde cimmu yalti toon nde ɓe jeehi ñippoyde kanko koninko noon woronkino fofde caggal mo wona watta hôpital wonani waktuji seeɗa o rutti e joomi ko ɗum no waɗi ko toon to Nouadhibou ha joni toon to Mauritanie keddotoɗen mayen kaale toon to Mauritanie keddoɗen mayen kaale diidola boɗɗe yola taw kadi ko gollotoɓe e Mauritanie noon ko téléphonique leydi Mauritanie mo rendi hakkude mum e Maroc caggal noon wonande kay gollotoɓe toon ɓe kamɓe kala soɓe ndendi koɓe temedde tato neɗɗo nde ɓe kolliti yidde mabɓe oɗo saaha mo gonen ko yooɓe ɓeydane jobdele mabɓe gurdam mabɓe moƴƴine gardiɗo nokku on hollitino ma waddu hen kono holliti wonande gardiɗo télécom Maroc holliti jaɓani tene kadi Maroc naɓe timmani hay sappo oɗo saaha ɓe kolliti e mette mabɓe no fewi to yalti ɗum ko jaydenke gollotoɗo e jayde witende Kiridima sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali ma en jaa toon to Gawo toon kadi ko jango waɗi taw ko oto pittola baɗaɗo pettoje yani e galle koninkoɓe hinde fama yoɓima pittaji koninkoɓe ɗiɗo ɓe hinde fama yoɓima kadi yimɓe sappo taw yimɓe gañi hen yimɓe sappo taw ko koninkoɓe e leydi Mali ha joni toon to Mali keddotoɗen ma en jaa toon to Gosi e nder falde e Gourma Rahrosina toon kadi yimɓe jeegomo yitanoɓe ene gubba e foosa ha oɗo saaha mo gonen luskoji ganda ka taw hol waɗɓe ngal ɗon baɗala finoɓe nder falde nde ha tente ko fate banggue mairie ji gollotoɓe ɓe kala e kollitine jogui hen kulhuli men mawɗi no fewi oɗo saaha yidde mabɓe ko yo laamu ngu yo tekkin nden kay kisal e nder ndelon falde e kala saaha yimɓe ne bifte toon ɓe ne mbaɗe gubbe taw hay goto tinani toon to Sego toon ne nokku biteɗo Toye toon ne kadi ko jango waɗi toon ganda taw ko werla toon ne kadi ko jango waɗi toon ganda taw ko jango noon waɗi ɗum ko catal bitegal JNIM taw kadi ko catal islamiste en ɓe joɓima pittali kono en gandani honno fotima en gartoy so tawi en keeɓi ko ɓuuri hen labde ha joni toon to Mali keddotoɗen ma en jaa toon to Kay gardiɗo catal bitegal Ansar Dina darni toon ko fate banggue hayre mum adinde ñande nogas e jeetati nduɗo hen lewru woni ñalawma hecciyanke o taw kadi fawi hayre mum adinde ko fate banggue Mahde Juma kam ene wonde suudu safara ene wonde e galle mawɗo jaɓɓorɗo kayindi on galle noon ma yahoy jarmuɗum ha 3 millions taw kadi koye koppareje franc CFA
semge wi tonto leydi Mali koto Guinée Conakry paɗen tonto labe ɗiɗo dumunaji kala to ganma aljuma ha fanma ñalawma hecci hanko ɓe gonno koye merade gam yidde jaggude ɓeɗo henna wuyɓe tampinɗeɓe e nder ndeɗo henna falde kala tonto labe caggal kayde ɓe mairie wonande ɓeɗo hen wuyɓe e nokku biteɗo tugge ne wonde nokku biteɗo jomfo e nokku biteɗo misra kami nokkuji jonɗi kala caggal nde sukaɓe mbaɗi pitti mumen lelani ɓe nangui worɓe yonɓe no fewi kono ɗo saaha ɗiɗo nangaɓe ko biteɗo Mamadou Alimou Diallo ne wonde biteɗo Mamadou Saydou Diallo ko ɓe puɗɗi hen jagguere 49 naggue tettama e mabɓe hen 36 e jiita koye wuuro witego jomfo nayyi joyyi jiita koye wuuro witego misra oɗo saabi tawi juuɗe dadiɓe taw kadi ganda holli ɗum ko maire wuuro jomfo taw ko bite Alhaji Aboubacry Balde o holliti oɗo saaha mo goni koɓe dariɓe darde tinde langa gam tettude kala ko fate banggue guyka nayyi e nder falde laaɓe e toon to Gambi paɗena ma en jaɓɓo musidɗo men koddo nene Abouba ko fate banggue oɗo henno gonnoɗo jagorɗo ene haalta ko fate banggue caɗele mum e laamu Yahya Jammeh. Seydi Sarr ko noon tigi mbiyen Oumar Amadou Diallo ɓurɗo lollirde oje ko jaborgal wonno e laamu président Adama Barrow haɗama ko accude caggal ngun goomu tafangu wiyete TRRC ko yurnitade ko wonno hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi nayyi ha hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeegom ngun goomu de nde noddimo tan gam ara o seedito e gueɗe ɗe ganduɗa mo anduno ɗum e laamu yawtungu o wi kanko e hoore makko de o jagganoma fodde laabi nogas e ɗiɗi kala façon tampere noon e façon galle lepte musɗe o waɗanoma e ɗin dumbirɗi ɗi ganduɗa gonɗono ɗo e nder leydi men Gambi so maskura so rendinede e noroji so hulɓindembo e gueɗe goɗɗe kamtoriɗo wi o waɗama ɗum ɗon kono kanko de jungo makko dow o yaafima kala bannoɗomo nden bonande omo ñaagui kadi ɓesgu leydi ndi mo kala nde wawata yaafade saabu ɗum gueɗe ɗe so yimɓeɓe mbi ene ndewa Yahya Jammeh no wayno leydi ndi e yarata yeeso te enen fof ken gotum o wi tan de firti ɗum yeeru jawdi layya ina wayno tan de jagguɗo koyɗe ɗe e ñadduɗo e kirsuɗo ɓeɗo fof ndendi poti mbari e nguɗo ndiɗon jawdi o wi ɗum ɗon tan firti ya Jammeh bonande waɗannode wona kanum tan de ko guila e jaborde mum ha eɓe gollidanno ɗo e nder leydi ndi ɗum noon o ñaguima ngun gomru yimɓe tan mbawata yafodirde e nder koye muɗumen aɗa uwi sa ƴeewi lamɓe ɓe baɗon Hussein Abré Charles Taylor Yahya Jammeh ɓeɗo fof jippima e gardinde laamu kono tan de nana kontini ene ndene ene mbaɗa e nokkuji ceniɗi o wi noon kanko tan de sinno ko sago makko yimɓe jaafodira mbawa kadi e yarude yeeso mbasa tan rewde Yahya Jammeh so tawi ndewi ɗum tan de no wayno gueɗe men ɗe jarata yeeso ko poti liggade ko liggota ko ɗum kodde nen Abouba weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Serekunda. koddo nene Abouba to Serekunda en jaltani Gambi ha joni lomtiɗo Yahya Jammeh gardugol landamuma taw ko biteɗo fa Bakary Tombang Diatta holliti ñande nogas e jeegom e nduɗo hen lewru ndu gonɗen toon to Birkama o holliti wona toon to Birkama o holliti wonande gardiɗo cetal CEI taw kadi ko fate banggue cetal sungoji leydi foti ko accude e golle mum caggal nde ɓe keptinani ɗum ko wona ɗum ko o holliti kalɗo rewi yimɓe ne namdo mbete Yahya Jammeh ma artu leydi Gambi walla ala o holliti Yahya Jammeh ma artu e nder leydi Gambi saabu ko ɓiɗɗo jibinande leydi Gambi samgi wi toon to Gambi koto Côte d'Ivoire paɗena subaka hande midi seppoji gulɗi jaw mbaɗi haɓe mbari laabi taw kadi ko toon to Abobo gam hollirde mette mabɓe no fewi ko fate banggue cour pénal international caggal nde wino ene ɗaccita oɗo hen biteɗo Laurent Gbagbo kame jaadiɗo muɗum ko wona ɗum ko noon ñande golewru fandu ko nden tigui CPI jogori kadi ruttinade ñawore oɗo hen biteɗo Laurent Gbagbo ganduɗa tumaɗo ene waɗi kene foronde ujunnaje tato hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi oɗo saaha mo gonde noon yimɓe kala nan haqqillaji men ne ketti toon to suudu ñawore windere samgi wi toon to Côte d'Ivoire koto Nigéria paɗena Boko Haram yoɓima pittali yimɓe nayo taw kadi ko jeeyaɓe e wuuro witego Moulia noon ne tawe e nder falde maydi guri taw kadi ganduɗa ko yanoɓe remoyde ko toon tigui ɓe tawi ɓe nanguiɓe kamɓe kala ɓe ñaddiɓe no kirsowo dammowol ni ko ɓalli mabɓe ti ko toon tawa ene certi e koye mabɓe hen goɗɗo jeeyaɓo noon daha nawa ha e nder ladde taw kadi ko ladde witende Sambisa ko toon tigui wara wedda e wiide biteɗo Ibrahima Limana toon tigui holliti ɗum e nder Jayne l'AFP mo leydi France
semgi wi tonto Nigeria paden ko tonto Cameroon sifanonde taw sifano dum ko jagordo kalfinado ko fate bange ndelama kubbam mo leydi Cameroon den sifano no ko jetati lewru novembre hitande ujunnaje didi e sappo ya jetati den sifande arti tonto leydi France de sifano ngun ngalu non sifdono koy bonmo windere ken fronde temedere jetati milliard ko preje France CFA den ko preje tima e lamu leydi Cameroon ngam wadde barrage mawdo no fewi taw kadi koye maayo wittengo tigala taw kadi ngoɗon maayo ko fate bange kubbama beele leydi ndi ne yalta e kuppiraji kura sen wi tonto Cameroon koto Gabo paɗena cukko hoorejo leydi Gabo biteɗo Maganga Mouzavo ñalawma hanke udditi joɗorde mawde no fewi innirande CGC taw kadi ko tonto o vendo noon ko légal e nder Libreville e hoore mum taw kadi ganda oɗon galle ko 3 étage omo waɗi bureau ji jendi no fewi taw kadi ngaalu mbaɗango hengu kala so rendi ko milliard uji ɗiɗi ene fawi temedde 5 million taw koye koppreje France CFA ala ñamande ko ngaalu mabɓe tan ngam mahde oɗon galle ko fate bangue kala marchandise mone naata leydi ndi ko ɓen goni yurnitoɓe guila conteneur uji ha ko rewata e keeri hakkude mabɓe e leydi Cameroun Guinée équatorial e ko taari ɗum kala ko arata e boowe e nder laaɗe taw kadi ko ndiyam kala ko kamɓe toppito ɗeɗon gueɗe kala ha joni koye Gabo keddoɗen Ali Bongo ndima hoorejo leydi ndi e joom suudu makko wonande joom suudu makko bamum ne yalti aduna oɗo saha noon woni koye sunare mawde no fewi sen wi tonto Gabon paɗen ko tonto Somali jango waɗi kikiɗe hanki o tonto mo Gadiso taw ko lamorgo ngo taw kadi ko werla baɗɗo pittol ha tekkini waɗa bomboje ari fetti koye station goto yeɓima pittali yimɓe joyo e joyoɓe en tawi hen debbo goto jeeyannoɗo ataya walta mbiyen jeeyannoɗo te ko wiyete sayi taw yeyenno ko ɗon ɗo station ɗo wasi en fittano muɗum taw kadi ngun jangoɗo waɗi ɗo woɗɗani jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue ndelama kuɓam ko wona ɗum ko noon catal bitegal chebab ɓe koliti ko kamɓe tigui mbaɗi nguɗon jango taw kadi ko wangu tonto Mogadiscio lamorgo leydi Somali taw waɗi ɗum ko ɓere hen witeɓe chebaba oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kabruji mena jolam jabe sawto wala Ghali Abouba ma en jahato Venezuela Philippines tonto Syria Israel kame Palestine fayma to Allemagne kame Turki Ghali Abouba bismillah maɗa ko noon tigui Seydi Sar kabaruji men joolam jaɓeɗi koto leydi Venezuela puɗɗoɗen alarba hande o Nicolas Maduro hoorejo leydi Venezuela ceɓɓitiɗo e oɗo saaha o holliri tigui wonde caggal nde o joddino e ndeɗo jayde taw ko jayde risnaɓe wiyeteɓe Ria Novosti o holliri wonde omo paari yuɓɓinde sumgoji tawa kadi ko sumgoji suɓade sarɗiyeji e nder leydi he ko adi noon ko dawal ɓen walla mandaɓe ene gasa woni tigui ko wiyete élection anticipé ko noon kadi o holliri wonde e oɗo saha omo paari tigui joddade ɗeɗo landaji taw ko landaji lundiyankoɓe omo paari joddade e mumen omo paari joddade e landaji lundiyankoɓe beele jaam e kisal en arta e nder leydi he ko fati noon e sumgoji wattude sumgoji hoorejo leydi e oɗo saha ɗum o wi ko loppetta so wona hitande 2025 e saaha mo manda makko mo woni oɗo saaha gasata sumgoji ɗi mbattata e nder leydi he koto leydi Philippines paaden e subaka hande subaka lawsanga juulal salatu ko guernal goto fetti e nder juma tawateɗo e nder leydi Philippines ko famdi foof yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen ko noon kadi yimɓe hewɓe mbarmi hen nguɗo janggo noon waɗi tan ko balɗe tati caggal nde ñango musgu wanno e nder leydi he ha nogasi go neɗɗo wasi hen fittande muɗum ko nder Syrie paaden catal halfinaɓe haqqe innama AD tawateɓe e nder leydi Syrie woni OSDH observation syrien des droits l'homme ɓe kolliri tigui e subaka hande o e nder ngoɗo wuuro wiyetego marata al-Numam marata al-Numam ene tawe e nder région Idlib on diwan noon ko walla gon wuuro woni tigui koye juuɗe pelle ceɓɓitiɗe wiyeteɓe al-ɓattiɓe al-Qaida ɓe kolliri noon nde fedde nde noon holliri e subaka hande o e yamirore Bashar al-Assad laaɗe diwoje kuninkoɓe leydi ndi jooɗi toon pettoje ɓe jooɓima pittali 11 neɗɗo e nder ɓen 11 neɗɗo ɓe pittali men jooɓa hen jeenayi ko jamboreɓe woni civil
koto leydi Israël paaden ɓoyata leydi Israël yubbina sumgoji tawa kadi ko sumgoji suɓade hoorede jagorɗe leydi ndi e oɗo saaha joni noon hollirama tigui ko liyetina goto ko hollirama tigui ko général goto jaaɗo retraite biyeteɗo Beni Kantese ko kañum tigui woni mbiri jakoɗa ɗo e oɗo saaha ene wawi libde oɗo biyeteɗo Ben Yamin Netanyahu e ardade jagorɗe leydi ndi kan sumgo kanko oɗo noon biyeteɗo Beni Kantese ñalawma hanki o waɗi tigui moɓodiral makko ma mbiyen meeting makko pattamle miijo o waɗi ɗum e nder ngoɗo wuuro wiyetego Tel Aviv koto leydi Palestine paɗen to Palestine ko suka debbo goto tokoso ƴettunoɗo laaɓi mum ene dirani koninke goto Israël najo to banggue funnague Jérusalem tawi waɗani to wiyete Cisjordanie e kerol hakkude leydi Palestine e leydi Jérusalem ko ɗon e leydi Israël ko ɗon tigui o ƴettuno laaɓi gam yidde yoɓade fittadu koninke goto Israël najo ko ɗon tigui koninke goɗɗo soynimo rose makko kuure e condi ko ɗon tigui o wasi fittadu makko koto leydi Allemagne paɗen to leydi Allemagne laamu leydi Allemagne ɓe kolliri tigui e ñalawma hande o wonde ɓe pawi juuɗe mabɓe laamu ngu fawi juuɗe mum e yimɓe tata taw ko Irak naɓe kamɓe tata noon ɓe tuuma tigui ko wondode e heblanade wadde ñangu mabɓe musngu e nder leydi he koto leydi Turquie cakkitoɗen guila coup d'état bannoɗo 2016 tawa kadi ko oɗo biyeteɗo Fethullah Gulen kañum jinno derguide laamu Recep Tayyip Erdogan guila nden faade joni ha e oɗo saaha bone o siltani taw saabu e kala saaha yimɓe hewɓe ne mbiya teɓe e nder leydi he e alarba hande o ko koninkoɓe hewɓe no fewi tawa kadi ko koninkoɓe armede tawa kadi ko pilotaji avion ngaji armede leer ko kañumen mbiya teɓa e oɗo saaha kamɓe foof noon ɓe tuuma ko juuɗe mabɓe moddude e on coup d'état moɓe jinno wadde e 2016 gam yidde derguidde laamu oɗo biyeteɗo Recep Tayyip Erdogan hoorejo leydi ndi tawa kadi ko biyeteɗo homme d'affaires kewɗo haalis no fewi biyeteɗo Fethullah Gulen ko kañum tigui yinno wadde on coup d'état. ko ndey Coumba Dia wonno gorko mo ciloña ko wona ɗum kon joolam jaberi ko haali Abouba ɗo yeeso alirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hirane musidɓe tedduɓe